weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to adrar to trisemour to asaba to tagana to hoddela sharqi to hoddela garbi to trarza to brakna to guidimaga to gorgol ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Ndiaye Baro to dahleta Nouadhibou ha to galle ceerno Abdourahmani Dia to PK8 nakkode ko taari ɗum kala ene jeeya e gaddiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie hôpital d'amitié mo Nouakchott tawateɗo nder leegal Arafat ɓe keeɓi machine aji kisi pula jaaduɗi e jamanu ha tengti e machine aji emo jalisa to leydi Sénégal ma enquête robino jayndiri men e sowto wala musidɗo men silmen Amadou Dia Pullo to leydi Mali jayde RFI international ɓe kolli tigui wonde koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne wondude e gollidiɓe mabɓe Wagner ɓe jowɓima pittali yimɓe joyo taw ko jambureɓe e nder wuuro witengo Somoni to leydi Burkina Faso horeje transition leydi ndi hono capitaine Traoré o holliri tigui wonde hay ñalawma goto alamo o ɓeydata e lebbino gas nayyi ɗi transition taƴana to leydi Libye OIM woni organisation internationale pour les migrants ɓe kolliri tigui bateau jollunoɗo ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗeru yuwi e maaje kaɗɗe de leydi Libye ko famdi kala capanɗe jiiɗuɗe torneɗo wasi hen fittade mum habaruji men bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawalla eddanawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wone omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirolo ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrome dogan sita wonduɓe diabète tension cholestérol asmo ɓandu ƴakkoru ɓandu musoru ceerno Djiby Sy ene yawno ɓe rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete ko gawri samme walla gawri suuna woni ndemiri so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala fodde temedere rafini yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen worɓe usuraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo andina wonduɓe on rafi e oɗo saaha joni modde leɗɗi kesi pula biyeteɗo muuɗa hirda ko joni joni ƴetta ɗum jeeya tigui tigui nafoore mum hano hannirta ni ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tour de leydi Sénégal arti oɗo saaha joni omo tawa nder leydi Mauritanie to base makko mawɗo tawateɗo to légal nettek sara jeere nettek kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 ko kañum woni numéro makko appel ko kañum kadi woni numéro makko WhatsApp kala noon donc hebdude ceerno Djiby Sy omo gollodo mi yi kono wiye ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 so tawi a heeɓi ceerno Alassane Sy ene wayno ko ceerno Djiby Sy keɓɗani ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kiline mom kala to mbawɗa wonde so Mali so Sénégal so Mauritanie so Belgique so Europe so Asie to mbawɗa wonde kala leydi kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma jette hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone ɓerde ma ha mbiya yoni tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo uguya tawateɓe nder leydi Sénégal e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie ko temedde nayyi CFA kala jiɗɗo neddude haalis wernede listihara mbaɗata ko 77 653 03 67 ko numéro makko weeva ko numéro makko kadi orange money ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi a yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy mbadden danɗo faade makko ciggam nangue wolgue diaw are moɗon adde mon ko jaam e ɓamtare ciggam nangue wolgue diaw ne jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala
aɓe jogii équipe moƴƴo timmuɗo keblaaɗo taw ko heblo moƴƴo toon to leydi Turki. Ciggam nangue wulgue diaw e gardegola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogii ponoje moƴƴe ɗe marque Allemagne kono ne kadi aɓe jogii batiraji moƴƴi ɗi marque Turki. Woni ɗum ko panneau solaire moƴƴi kono ne kadi e batiraji moƴƴi an joguiɗo forage walla woyndu walla e galle ma so tawi jiɗɗa ko installation moƴƴo aɓe jogui équipe kame kaɓirɗe mabɓe timmude kala sa noddiɓe ɓe gara ɓe mbaɗanma installation moƴƴo. ɗen ponoje moƴƴe ɗin batiraji moƴƴi ne wonde frigoji moƴƴi téléji moƴƴi lampaji moƴƴi climatiseur uji moƴƴi kala mum sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ma heɓen ko laaɓi. ciggam nangue wulgue diaw hay so tawi woni woynduma ko 100 métre aɓe mbawi yaltinandema ndiyam timmuɗama. ciggam nangue wulgue diaw ene hooli kaɓirɗe mum kala so tawi on jokkodiri on kaldi ha won nandiri ɓe garat ɓe mbaɗanma installation kamɓe jeeyi kaɓirɗe mabɓe e golle mabɓe kala an jeeyi poos maɗa. so tawi yeehi ha weltima on saaha noona duña jinggo e poos ngam yebde ciggam nangue wulgue diawa. ciggam nangue wulgue diaw ko équipe dariɗo mo faltaki Mauritanie Sénégal Mali Gambie kala hen ɗo gonɗona sonnoddi ciggam nangue wulgue diam ma notto moɗona. sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw mbatta ko 00221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla jokkodira e numéro leydi Mauritanie 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue diaw e jeese meɗena. musidɓe tedduɓe funnague hirnague rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena. gorel teya ko ha ko moƴƴo iwruken tokkorji nooro ari ko walludena e safrudena ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorel teya ko haakono ha ko wargani a ittade hen ko jamireɗa mbaɗa hen ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa. an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru ɗaɗi cukkiɗi jokkodire gorel teyya ma yiito hen hoore maɗa. an neɗɗo tuƴiɗo mo yahata juma e jama mo jokkoyta en ɗama ngam koyɗe musoje koppi musoji dadorde musore sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi. sa yiɗi hebde tongoje gorel teyya walla site mabɓe mbawa janggande hoore maɗa ko jangga e gorel teyya mbatta ko www.gorelteya.com ma yiyan hoore maɗa ñabboji ɗiɓe jangti toon kala so tawi wondi hen jokkodira e tongoje gorel teyya. so tawi ko tongoje gorel teyya gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Ramata Mangana mbatta ko 00222 49 18 81 13 walla so tawi gonɗa koto Gouriki jokkodirta koye Deniba 77 571 33 10 walla so tawi gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndawa 77 388 21 88 walla so tawi koto Bonji gonɗa jokkodirta koye Salamata Ba 77 695 43 01 walla so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya hewɓe cettima dañi hen jaam cafren koye mena cafroɗena gorel teyya dañen jaam. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba 15 lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbiruɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudortoɗen to leydi Mauritanie ko kikiɗe hanki o wonno wirwirde oɗo taw ko activiste asɗo fittano muma e juuɗe laamu e nder leydi Mauritanie biyetenoɗo suufi wula cheyna ujunnaje yimɓe noon taw ko nocconnaɓe jalti kikiɗe hanki o jaaɓeni to juma Ibnu Abbas ko toona goski ki juula yimɓe hewɓe kadi ndewe goski he hewɓe ni jaari ko koyɗe ha to bamule to wirnaɗo yimɓe hewɓe noon mbawi tigui tawtorede nde ɗona wirwirde hewɓe kadi teskima kolliri tigui wonde meeɗa teskade wirwirde hewrude ni yimɓe siftinde on noon kanko suufi noon ko gila ñande alkamisa ɓennuɗo no yaltuno aduna e juuɗe laamu to nangono to commissariat Dara Naima dendagal noon guilay commissaire gardinoɗo oɗon commissariat e yoga e police ji taw ko montunoɓe on ñalawma e oɗon saaha kala nana ɓiili e juuɗe laamu ha joni koye on fannu keddoɗen 160 religieux woni tagui yimɓe taw ko mawɓe ardiɓe diine e nder leydi Mauritanie guilay almameɓe ha e seereɓe kala ɓe ndenti kamɓe kala ɓe mbaɗi fedde hollirde mette mabɓe e sunare mabɓe mawde no fewi e jaltugol aduna oɗo biteɗo suufi wula cheyna ɓe wula cheyna ɓe mbaɗi erago noon faade laamu ngu nde daroto ha tengti e hoorejo leydi ndi nde daroto hono doole mum ponno ha enquête labtuɗo wawa waɗede ha ande tigui ngoɗon wargo mayde nde holno yaari ɓe donima noon dendagal famille suufi wula cheyna kala ha tengti noon e jinnaɗo makko debbo eɓe mbi tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna yo Allah lomtino allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gouvernement mo leydi Mauritanie ɓe fixi date ko fati kaya e jogori joɗoyade kay jonde jagorɗe tawni conseil des ministres délocalisé noon moɓe ɗamini waɗoyde to nema ɓe kolliri noon ɗum wonete koye darorɗe ɗum noon wona koye darorɗe lewru mars koye nduɗon darorɗe lewru mars darton du ko nden tigui oɗon conseil des ministres waɗoyde tigui to nema ɗum noon so latima ma won kaya oɗon ma nema laato kaya région ɗiɗaɓo yuɓɓinde ko fati e conseil des ministres délocalisé caggal kayndi ɗum yuɓɓinno to Rosso ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie hôpital de l'amitié mo nakshota tawateɗo ndera legal arafada ɓe keeɓi tigui kaɓirɗe kese puulam jaaduɗo e jamanu ene tawe hen noon machine aji taw ko machine aji mbaɗirteɗi omo jalise hono no holliri talata hanki o Muhtara Wula Dahim kañum woni jagogala kalfinnagal ko fate cellal aade ɓe keeɓi noon holliri ɓe keeɓi machine aji nogas mbaɗirteɗi emo jalise Wula Dahi noon holliri kay wonde laamu ngu heeɓi kadi hebli docteur eɓe e oɗon fannu taw ko fannu wadde ko wiyete transplantation des organes woni tigui ƴettude tawi neɗɗo ne jogui tergal ngal moƴƴani ngal tergal itteɓe mbatta e muma tergal gongal hano hannirta ni ha tenti noon to banggue wattude yimɓe ko fatere woni tigui ko wiyete ko wattude yimɓe ko woni ɓooƴe wattude mumen ɓooƴe o holliri noon ma ɗum wawa waɗede kay to so holliri plantation gadano walla mbiyen greffe gadano taw ko ren e nder leydi Mauritanie ma ɗum waɗoy kay e darrodde hitande nder hitande 2024 dartonde o holliri noon laamu ngu ina darino doole mum ponno yidde ƴellidde kay cuuɗi cafrirɗe e yidde ƴellidde safaruji kay safara hano hannirta ni e nder leydi hen El Hassan Wul Mohammed kañum woni maire commune mo Arafat hôpital de l'amitié tawate to e dow inde makko e dow inde dendagal hoɗɓe nder Arafat kala o holliri hen weltare mabɓe no fewi ɓe beltinima laamu ngu ɓe bismima kadi ministre o e délégation mum arnoɓe jaɓɓade oɗon matériel ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Sénégal jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Dia Pullo gorko mo 3e mai Amadou Dia Pullo assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah Kumpital e nder gendi Sénégal mbiyen jeengi ina jokki tawi ko ñamde kuɗoli hani e bonnude laddeji ɗi teskama cumuji musɗi wawi wadde e ɗeɗo balɗe ɗum ɗon ko toon to diwan mo Tambacounda ha tengti e wuuro wiyetengo Kumari ɓe kolleri hayso tawi kay ko yettude gueno hay fittandu wotoru wasa kay ɗin ɗon cumuji kono kam mbawide laddeji e kuɗoli kadi wawi bonde ko nonne kayne hay galleji sumi hen e nder hetan kala koɓe joguino
to banggue nguura ɓe kolleri yaadi e ɗin ɗon cumuji koye nder ndin ɗon mbadi kay ɓe mbaɗi erango faade e hoorejo leydi Sénégal Macky Sall e wondude tawi koye ɓiɗɗo ndi on ɗon nokku biteɗo maître Sidiki Kaba wondude Abdoulaye Diawo e yimɓe woɓɓe tawi ko walliroɓe ngam gueno nde mbawata walludeɓe o saaha joni e gueɗe nguura hani e to banggue matériel saabu kay kala koɓe joguino kamɓe yaadi e to banggue lewlewndu cumu gongu ndumingu fodde waktuji nogas e nayyi woni kay 24 heures ko toon to wiyete ras doli hono kay noɓe kolliri to nede ko fodde waktuji nogas e nayyi woni ko cumu teska e nden ɗon ladde tawi ko tuggude ñande altine 13 lewru gonden ndu ha ñande talata 14 mayru ɓe kolleri noon kamɓene kayne wawi bonnude tawi ko ɗin ɗon laddeji koɓe joguino e ɗen ɗon gueɗe tawi kadi koto banggue ñamanoru jawdi hono no holliri on ɗon biteɗo dolli Touradu Kane tawa ko kam woni kay e joom wuuro gonɗon wuuro ɓe kolleti tan hayso tawi yimɓe wuuro ɓe mbawi arde mbaddi e gunɗon cuumu kono kadi e ñifde ɗum wona ko newi saabu noon teskede ɗeɗo balɗe ko hendu hewndu woni kay ko teska e nder guendi Sénégal ha eko taadi ɗum ko ɗum ɗon ni jeeyi sababu kadi e to banggue hewgol kuuɗoɗi ɗi ɗum ɗon jeeyi sababu faddade ngen ɗon jeygue wona ko weeɓi hayso tawi eɓe joguino ko fati to banggue citernaji tati e wondude ɓen yimɓe ɓe ganduɗa ko nehoɓe mamaroɓe to banggue jawdi kamɓe kala ɓe mbawi sakkade ngen ɗon jeygue nde wonno kadi eɓe goɗɗi tawi ko ɓen yimɓe joguiɓe to banggue faabuɓe wiyeteɓe sapeur pompier en ko ɗum ɗon noon ɓe kolleti tan ko heewi kay e ɗin ɗon laddeji o saaha joni wonti to banggue cuumu ɓalewu jalten e to banggue cuumuji naten to banggue dawrugol ko woni kay ko yardete ataye e café e nder beddaji guendi Sénégal ko ɗum woni kuuɗe jaydiyankoɓe bindata ko noon kadi ko kam joɗorte to bureau ji ha e jakkaji wadde kallen haala on biteɗo Guy Marius Sagna tawi ko sarɗiyanke o holliti tan de o saaha joni fodde temedere e 13 neɗɗo nana nanga ina bedda e kasuji guendi Sénégal tawi ala foof ko woni sababu ɓe jagga to wona tan to banggue ɗum ɗon ko wiyete dawrugol haɗede haqqeji mumen o holliri ɗum ɗon noon koye darde on hoorejo leydi ndi woni Macky Sall o saaha joni kala tan mo dariɗo haali miijo mum tawi yadani e yidde makko o nanga ɗum o weddo e kaso e wiide makko fodde capanɗe jeegomo e jeenayo ina tawe toon to Diourbel capanɗe nayo e goho ina tawe toon to Rebeuss kono noon kadi e wiide makko ha joni tawi ko ɗiɗo ina tawe toon to commissariat central e nder heetano holleri ɓeɗo kala jagga tan koto banggue ɗum ɗon ko wiyete dawrugol o wi noon eɓe jokki e darade e dartade no fewi ngam kay hadde ko fati e 3e mandat hoorejo guendi Sénégal woni Macky Sall ko hono kan tan woni to mbakki ko ɓen tawi ko élevaɓe janggoɓe kamɓene ɓe kolliti o saaha joni yo woppite tawi ko yimɓe mabɓe jagganoɓe e ɗin ɗon seppoji tawi noon koye tumonde leader mo Pastef o Ousmane Sonko waɗanno meeting ɗum ɗon ko ñalde aljuma ɓennuɗo o taw on ɗon meeting de koko haɗa manam ɓe keɓani kayitol kollirogol yoɓe mbat on nden ɗon ngal ɗon dental e nder heetan police o wawino fawde junggo mum e yogoɓe yimɓe e nder heeɓe namdoto saaha joni ko wayno ɓen sukaɓe janggoɓe woni élevage hani e sukaɓe tokos ɓe jagganoɓe hen kala yo mbaw woppitede ko ɓuuri yawde e yaccade kamɓe noon jafoɗon ñawore mabɓe jogori uddidde ko ñalawma janggo kamɓe capanɗe jeegomo e jeenayo ɓen fawaɓe junggo e nder kanɗon ha e nder kanɗon ha joni toon to cité mo Kër Gorgui toon kadi ko fodde 12 jaggano toon tawi ɓende kadi ko jaggannoɓe leader mo Pastef o woni kay Ousmane Sonko kamɓene maɓe daro e yesso tawi ko ñawore ɗum ɗon ko toon Dakaru lamorgo guendi Sénégal ko ñalɗo alhamisa janggo o kay e ɗum ɗon jogori laatade kamɓene koɓe wannoɓe tawi ko seppo
ngam jaggande maire mo Ziguinchor ko tumande wiya ko jogorɗo darade e yeeso tawi ko chambre criminel on ɗon jogiiɗo ko fati e médiateur république biyeteɗo Demba Kandji kanko no o wawi yuɓinde tawi ko jonde koye ñalde mobare hanki 14 lewru colte ɗum ɗon noon o joɗodima tawi kay koto banggue acteur uji dilloɓe e société civile o wawi artude o saaha joni ko fati e gonko guende Sénégal to banggue dawrugol o holleri o saaha joni kay Sénégal ina woni e gonko tawi ko jiiɓi ka to banggue ɗum ɗon ko wiyete dawrugol kono omo ero ndeɓe daroto kay e wawde yilade ko woni ko to banggue intérêt Sénégal manam Sénégal e nafoje muɗum goto foof wawasa tan yilade ko ganduɗa ko nafoje mum kertiɗe o wasani artude to banggue kay ɗum ɗon ko fati e ɗinɗon accident ji limtindi jokkuɗi yoɓade pittali yimɓe e nder laabi guendi Sénégal o waɗi kay erango faadi e on mo ganduɗa ko kam ardi ko fati e ya gartaji ɗi nde mbawata kadi ɗoftade ɗen ɗon gueɗe beele wawde faabade ɗin ɗon ɓesguji e wawde rewnude ɗen ɗon gueɗe e lawol no hannirta niyete Ghalii Abuu Bah ko ɗum woni ko tonguno ɗen kumpital e nder guende Sénégal ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia triyimme gam Weltare TV. Seydi Dia golle ma jooɗi peewi ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Touba hono khalifa général mo Touba hono Serigne Mountaga Mbacké o holliri tigui wonde ko nattowo mawo jonco kay o taƴodira e yimɓe fodde balɗe 33 ɗum noon ko ɗo ha sappojoya lewru mars ko ɗo ha sappojoyi lewru mars darotono khalifa o heɓotako hono no holliri kay hono no holliren dendagal yimɓe ɓattiɓe mo kala ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen lewnen jasana woni koye keɓogal mum mawgal no fewi ko fate heblade ziyara moɓe kewadde kala saaha e mbaji noon gam yidde tekkinde nden ka e kisala wonande kay aroɓe diwan o e aroɓe ziyara o kala laamu leydi Sénégal joɗinoma batu ñalawma hanki o e nder batu ngu noon tawa ko talata hanki ngu waɗi tawi ko chef uji de service aji wondude tawtorede Ousmane Kane kañum woni gouverneur falde nde e joguide konngol khalifa o hono Serigne Babacar Niass ɓe mbawi joddade kamɓe kala heblanade ko fate ƴewde tekkingol e heblanade oɗon ziyara laamu ngu noon holliri ziyara hikkomo maɓe neldi toon 350 dadiɗo beele kay ene mbawa tambade nden ka e kisala ziyara o ha timma ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen gendarmerie nationale e holliri tigui e nder communiqué mabɓe wonde ɓe teeɓima tumaɗo kay ko kañuma yoɓino fittadu suka gorko goto to Parcelles Assainies ɗum noon wonno ko ñande aljuma 1 lewru ñande e weta 1 lewru février nde gonɗen ɗum ko ya hirde diine noon walla mbiyana mawlude ɗeɓe mbiyata canta ko hen tigui wonnoɓe badduno luural hakkude mabɓe hen ɗiɗo ha hen goto yooɓi fittadu keddiɗo oɗon saaha noon o wiyama teeɓam o waɗama déféré omona soka toon o waɗama déféré kayito ka so omo fatti toon ñawore makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen talla Silla ko ancien maire mo Thiès omo tawe juude safroɓe o hollirama tigui omo tampi seeɗa caggal kay nde wonno ko wiyete crise cardiaque on crise cardiaque noon heeɓimo koto nokku biyeteɗo impal noon e saaha wirwirde biyeteɗo Pape Mokhtar Cissé otomo tawi noon oɗo saaha joni e juuɗe safroɓe to wuuro witego Impal ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Ziguinchor jaɓɓuɗen Amadou Isaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hetto Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor ina wayno jeyten ko to e nder Gambie pom biyeteɗo Sénégambie o ina wayno accident waɗi ɗon hanki oto cartuɗo ha wi lut guerte ina ummi to e Sooma ina feewi to e Kaolack ina wayno ɗo ngabbata pom ɗo oto o taati ndeno taatima o yiiɗi ɓaggade e baaro o dow o ina wayno jamde dow ndi hili ronki jaggudemo kanko oto o wattin tan ko yande ndeno yani noon ina wayno hay goto gañaki hen o yani ko 3h00 minute ñalawma o ittoya ko 6h circulation o baari waɗi caɗele e yimɓeɓe no feewi waɗi kadi accident ji e lawol ngol ina wayno Nioro
oto firima ɗon nayi ɗiɗi kadi ɗinne kadi e dow laawol ngol ga e Carrefour Diarumbe laawol ngol kaletengol jamma e ñalawma duketeɗo ronka yo deƴƴe ina wayno laawol ngol de ina waɗi caɗele no feewi e sofereɓe ɓe e clienteɓe ɓe e denndangal gure ɗe hay poussiére ɓe mbi ɓe donki yoɓe dosane ɗum noon waɗi caɗele eɓe gulliti laamu ngu yo waaw daranade oɗo entreprise o ara o gollo walla so tawi o natti gollade o itte o adde goɗɗo fodde joni lebbi tati ina wayno laawol ngol gollaka ɗum no ɓe kolliti fodde joni ko wiyano lebbi jeegom ha lebbi jeegom timmi yo laamu ngu waw darade oɗo sañce wawa ɓennandeɓe tuggandema noon ɗo ɗo wiyete Sénoba ha yettanma Bignona haala ka ko goto fof ko caɗele wonandeɓe so en jeehi palludani ma yo eɗen gandi to e Mbotto waɗi ɓaaral deftugol almuɓe e Oumar Tijani Falil to e Mbotto waɗi ɗum heccitawel ina wayno Alsane Guissene ummima dabbe kamɓe foof sukaɓe min deftima deftugol jongol pewgol worɓe e rewɓe ma won fodde 50 almudo ɗum noon reftama ɗon ɗum noon yimɓeɓe fof kolliti weltare kadi ko jangde moƴƴere ɗum noon eɗen ñaago Allah subahanahu wa taala hon ɗeɗo gueɗe yalla hebbinde e guure ɗe ɗum noon weltare TV musidɗo Ahmad Issa Keɓe gorko Mbotto kabruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde Ghalii Abuu Bah yallo ke walde jo allahumma amina Amady Sa Keɓe hikkude Mbotto weeli heeɓi ɓarɓe heeɓi ñebbe ha heewi habaruji men e ɗemngal Pulaar seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen e nder décret numéro 2023 tiré 0063 du 3 février 2023 hoorejo laamu sabbo dow leydi Mali hono colonel Azimi Koïta o siifino nomination suɓade kaya magistrat ji kewɗi ne feewi taw ko magistrat ji taw ko militaire uji e jogorɓe tambade tribunal uji militaire tawateɗi to Bamako to Kaye e to Mopti kamɓe kala noon koɓe 49 magistrat ha joni ko leydi Mali keddoɗen koni koɓe leydi Mali ɓe keeɓi matériel keso pula tawi ko falde gawo ko tañumen jeeyi oɗon matériel caggal noon nde sévaré hemno gueɗel mum ha timmi taw ko matériel timmuɗo e nder décembre 2022 joni noon ko hono joni kadi ko colonel Sadio Camara kañum woni jaagogal kalfinaɗo ko fate défense ko kañum tigui hono Sadio Camara kañum tigui waɗi restitutionné oɗon matériel taw ko matériel aéronautique to gawo e tawtorede noon chef uji kewɗi taw ko chef uji militaire tambiɓe falde nde gawo kañum woni première région militaire mo Mali woni gawo ɓe keeɓi tigui oɗo saaha joni dronaji taw ko keesi pula jaaduɗe e jammanu ɗi hinde TB keesi pula dernière génération to sévaré noon guila décembre 2022 nde Sadio Camara yana waɗi to réceptionné matériel hollirino tigui wonde gawo ɓoyta ma heɓa dronaji hano hanniti ɗum woni ko laati e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande jamma alkamisa jeenaya lewru février ene wiyata sappo lewru février ndu gonɗen ndu cumo waɗino e nder galle goto tawateɗo to Sikaso tawi ko galle famille witeɓe Sanogo en cuuɗi hollirama noon ɗum oɗon galle omo tawi tigui e dow goudron tawi to goudron to ɓe mbiyata lawol Abdoulaye Wadda ngol Sikaso cumo ngu noon waɗi ko sanga 2 heures ha yetti 3 heures 43 jamma nde ɓe tini cumu ngu waɗi hollirama tigui goto e ɓiɓɓe joom galle ko ɗon tigui huɓɓi moto mum yeehi noddoyde sapeur pompier en o holliri noon nde o yetti o tawi tigui sapeur pompier en kañum e koyumen tini cumu ngu ene keblo kayya ƴettude matériel men e auto ji men yaade ñippoyde cumu ngu o holliri noon ko ɗon tigui ñippoy ko ɗon tigui goto e yimɓe goto e wonnoɓe kan yalti e nder bureau mum ene ɓorni gilet o wi agent ji ɗi yo kayitu yaade o wiɓe noon wonde galle mabɓe koko suumi ɓe jahata ko ñippoyde o wi ɗum wona haaju makko so yiiɗi galle o suuma so waaji o yiiɗi kala yo ya wullitoyo to yiiɗi kala yo ya woytoyo ɗum wona haajuji mabɓe hono no holliri kayi on taw ko goto e jibinande galle biteɗo monsieur Sanoko beele noon ɗum ko gonga walla wona gonga ko wawi wonde hen kala losgoji oɗo saaha joni udditama hen kadi ko ɗum woni ko yardete kaafe ƴakkirte goro e nder Sikaso ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni hono no holliri jayande RFI woni radio France
international ɓe koliri yimɓe joyo taw ko civil en mbarama ñande altine sappo e tati lewru colte gonɗen ndu waɗɓe hewɓe kadi mbarminama e nder wuuro tawatego e nder cercle de Massina région mo Ségoum ene tawe nder hakkude leydi ndi RFI noon holliri wonde ko koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni force armée malienne e gollidiɓe mumen rusnaɓe ɓe hinde waknere ko kañumen mbaɗi ɗeɗo gueɗe kamtoriɗe no feewi saabu kay ɓe koliri ñande dimanche nde jamma tawɓe gaari ɓe mbawi tartade wuuro witego Soumani ngo subaka lawñande altine ɓe naati e nder wuuro ngo ɓe mbawi fellude yimɓe joyo tawa noon heɓen jeeyo fof ko jambureɓe hen nayo ko aynaɓe no ko remoɓe hen nayo ko remoɓe battowo joyaɓo o ko kañum wonno directeur école o kamɓe jeeyo kala hen ɓe mbasi pittali mabɓe hollirama kadi ɓe mbarmini toon fodde yimɓe jeeɗiɗo ha yimɓe jeetato wonɓe nayo waraɓe jeeyaɓe wuuro ngo ɓen ko ɗon e wuuro he ubba so tawi noon ko directeur école o jeeya koto nokku biteɗo san ko toon o wirnoya honono holliri kaye yani RFI international ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Burkina Faso paɗen hoorejo catala bitegal seni woni tigui halfinaɓe ko fate subgoji e nder leydi Burkina Faso o joddima en audience e hoorejo leydi laamu sabbodu leydi Burkina hono capitaine Ibrahima Traoré hande altine sappo e tati lewru février 2023 gonɗen ɗum omo kanko président seni o omo wiye Élisée Ouadraogo capitaine Traoré noon hollirimo fodanimo kadi waɗimo rassuré yoɓe gandu hono kayno holliri calendrier ko fati e yuɓɓinde subgoji ha ñalawma goto ala ko ɓeydata hen kadi omo ɗamini tigui omo yakori ma o darano dole makko ponno ha subgoji labɗi labtuɗi dewɗi lawol juɓɓini e nder leydi he hano hannirtini seni noon ɓe kolliri tigui wonde kaya e oɗo saaha joni ɓe kolliri seni noon o waddeɗo haalande ko saaha ka o jodino e yimɓe seni terɗe seni tawɓe garno ko weddemo ko fate rapport d' activité golle mabɓe tugui 2021 et 2022 charte transition mo leydi Burkina Faso noon sifaɗo ñande sappo e nayyi lewru octobre 2022 holliri tigui wonde charte o noon holliri wonde subgoji général mbaɗata kay ko caggal transition laana transition ka joofi ndega kosti ɗum noon transition taƴana ko lebbino gase nayya woni duuɓi ɗiɗi ko ɗum tan woni koɓe taƴina ɗum fuɗɗino noon ko ñande ɗiɗi lewru octobre 2022 président seni o holliriti on noon holliri wonde o hollirani taw date exact nde subgoji ɗi mbaɗata kono kam hooreji ɗi holliri wonde ñalawma goto alamo ɓeydata e lebbino gase nayya ɗiɓe taƴanaɗi ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar koto leydi Libye uddirten kabaruji men OIM woni organisation internationale pour les migrants ko catal halfinaɓe ko fate dannotoɓe ɓe kolliri tigui wonde e nder ɓe kolliri tigui wonde ɗanniyankoɓe taw ko ɗanne suuɗere wonnoɓe e laana mumen ndiyam e nder maaje kaɗe ɗe leydi Libye laana ka yuwi ko famni kala capanɗe jeeɗiɗe tato neɗɗo wasi hen pittali mumen capanɗe jeeɗiɗi ko wasi hen pittali men talata hanki o tawi ko ɗannatanoɓe yinnoɓe yaade to banggue Europe o holliri noon e oɗo saaha joni yimɓe jeeɗiɗo Allah wawi fabade ɗumen hen ɓena jiitami oɗo saaha joni tawi juuɗe safroɓe ko fuɗɗi yiitede noon ko yimɓe goskiji sappo e goho fuɗɗi yiitede ko heddi ko kala goskiji men cuwa yiitede ene tawi tigui nder lugge maaje ɗe leydi Libye musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemngal Pulaar e habarde he ko musidɗo mon silmana Ghalii Abuu Bah to Sénégal ko Amadou Dia Pullo to Ziguinchor ko Amadou Saga Kébé so tawi ko karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah keltimalaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on